lawol ngol gewtiditta be yimɓe be kala wolde ha duniyaru nde anduɗa fu ko da nanta wolde man ɗo. assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. bandiraɓe fulɓe mi silminake ɗo moɗon mi hofni on kala gonɗo nder duniyaru fu ɗum nder rawo moɗon Adamu Haruna e hande mi waddani en application ma feere tilimga dede ballitoto ha en dede ko larani amma hedde ko man ɗo useni lawru seragal jungo mara nyamo ayan bindi bodeji ɓeɗo vindi abonné yawa habda abona to téléphone maɗa be anglais woni bo alara ɓe vindi subscribe en habda mema ɗo subscribe may ɗo ayan kungel feere wari banta lenguru a mema ɗo lenguru may ɗo ayan ko garti han koye tatoy sey mema ngel may ngel dow ɗo to ɗo no katama kala nde min gerɓi vidéo e youtube fu ɓe gerɓonete message ɓe kolluma min gerɓi vidéo ɗuɗɓe nder moɗon ɗum bolwana min yake feere mbiya noye ha joni min meta min gi vidéo ngam a abonayi ha chaîne amin je youtube to aboni ha chaîne amin je youtube wala ko yaluma min gaɗa vidéo ni youtube yerɓonete message holluma min gaɗi vidéo kaza a nasta e dara tan a siwtake sey to a wolwani min yake feere a wolwana min ayi a neɓi min jabaki ma yawa to mi tammi moy fu aboni ha mi hokka on seconde ɗiɗi shikenan en ɗum nder vidéo man ɗo yawa application je min min gaddani on hande ɗo ɗum application ngal ɗuɗɓe nder moɗon ƴamata min e lawol ngol a tokkata yewtida be yimɓe be yare feere feere wolde feere feere ko da nanta wolde man misalu man an aɗo nana français nden a nanta anglais nden bo wodi goɗɗo mo gewtididda hanko bo anglais tan o nanta to ɗon lawol ngol tokkata to winɗo ɗo ima bindi be anglais a wawa a traɗisa ɗi a wartira ɗi be français a fama nda ko wima an bo a wawan a windanamo be français a traɗisa ɗum a waylita ɗum be anglais se a yerbanamo na français be anglais tan hatta arabe hatta hausa hatta wolde nde marra haaje fou nder bolleji duniyaru ko espagnol ko portugais an kam wolde ni nde marra haaje fou a wawan a traɗisa ɗum a yerbanamo to yerbonoyima a wawan ko bindi feere on giɗa ha site feere misalu a wawan a nasta ko google ko babal feere ndara habaru feere be anglais jotta kam a yiɗi pama ɗum ɗume an bo ananta anglais a wawan a yaha kopo bindi man ɗi fumaji a wara ha application nga man ɗo nga waɗa nga fassitiranma be wolde nde ɓurde hoyangoma mi tami no application wattilimga dalila majum min mbiya cowa min gaddani application may ngam mi tami ɓillon be surutu to keɓe nder vidéo man jon dedi application man no tammi salorago yaw warande man ɗo ni to a wari a nasta nder play store ha ya télécharge application man mi tammi moy fu ɗo andi play store ɓawo to a nasti nder play store banni ɗum waddanima a nastan babal windugo nda inde application man banni ɗo traducteur ba laari ɗo ni exactement banni a tabbitina a windi banni traducteur ɓawo to a windi ɗum a laran ɗum waddinte application ji feere feere sai a tabbitina a yehi a sufti nda application man hangel on ɗo ngel ɗo ngel a laari ɗo a tabbitina hangel on min kam mi tindinirta amma tawa nda application ji man ɗo feere feere je de je traducteur sata kuje ɗo language yawa sai a sufta ɗo man ɗo banni to a sufti a nasti banni ni ɗum waddante ɗum holla installé a télécharge ɗum min kam déjà mi arti mi télécharge ɗum jotta mi maɓɓitan tan to a télécharge a timmini ni sai a mema dow e open ɗo ɗum waddinte open ko ouvre téléphone am be anglais woni ɓawa ɗon sai a mema dow open man ɓawa to a memi dow open ni a laari nda no ɗum waddini am to ɗum waddinima banni sai a mema dow alama plus a yiyata ɗo banni ɓawa to a memi dow majum jotta nda ɗum waddinima nda a yiyan drapeau ji lesɗe feere feere ɗum language feere feere nda anglais nda français nda wolde allemagne german nda hindi nda italie nda portugais an kam bolleji je a mari haaje fuu to jotta nde mi tindinan en ɗo ha mi itta bolleji feere ɗo mi tindina en dede français be anglais ko be arabe tan sei mi itta ɗo ɗo mi décocha ɗum banni en wawan en acca italie kuje ɗo espagnol fuu en wawan en yaha en subta nda arabe banni en wawan en yaha en subta be hausa fu ɗon to hausa ha en ɗaɓɓita to e hausa woni en sufta hausa fu en wata exemple heɓa en tindinira yawa nda hausa banni haɗo ɗo to a waɗi a suftiɗi a timmini sai a waɗa retour nde gotel ɓawa to a waɗi retour a wari banni ɗo ɗo nda ɗum a laari jotta en gaɗu ɗume on a mari haaje windango goɗɗo be français ko a mari haaje windugo be français a yiya ɗum warti be anglais jotta a wawan a wara a mema dow français ɗo banni to memi dow français a wawan a wara a windina goɗɗo e bonjour banni bonjour jotta a laari bonjour nda ɗum ɗo ɗum vindi be arabia e sabah al khairi e be anglais hello be hausare mo nda ɗum ɗo les sannu shine kanjum woni bonjour to jotta to a yiɗi a wawan a winda be anglais misalu a wawan no a wara haɗo a nasta anglais misalu banni a winda hello ewa banni hello en wi yawwa a laari a windi hello nda ɗum ɗo bonjour be français e be kuje ɗo bo
be Hausa ma sannu be Espagnol bo hola mi tammi nanoɓe Espagnol mbawan bo inana en to en bonni yawa to banni ɗon lawol koygol ngol a tokkata wara waɗa misalu yawa to jotta en gaɗa misalu man ɗo goɗɗo herɓaniyam message ha WhatsApp mi to yiɗi be anglais mi nanta anglais min bo mi yiɗi mi waylita ɗum warta be français ko be arabe ko be wolde de nde mi nanta jotta en gaɗu nda numéro am ɗo misalu oɗo ɗo o herɓaniyam nda o herɓaniyam how are you lawol ngol mi tokkata mi mi tradisa ɗum mi hefta dede ko yerɓaniyam ɗo mi wawan mi wara mi mema dow how are you man banni mi jogo to mi jogini nda ɗo ɗum waddaniyam copier alama haɗo ɗo mi wawan mi mema dow kugel ɗo sei ɗum kobo to mi memi dow majum banni ni jotta message mai ɗum kopake amma an ɗum wawan to a memi dow majum ɗum waddine baba alama toɓɓon tato ɗo to a memi dow mako nden ɗum waddane bindi alama copier man ɗo sei a waɗa banni a copier ɗum to sei a wurto ɓawo to a wurtake a wawan a yaha a lora a ɗaɓɓita ha to application to ɗo man ɗo je en gonno nder majum misalu ni mi ɗaɓɓita application man nda ɗum haɗo ɗo sei mi nata nder majum ɓawo to mi nati nder majum be anglais ono vindaniam mi waran mi nata ha babal anglais banni sei mi wara mi mema dow babal windugo ɗo ni mi jogo to mi memi mi jogi a laari ɗum waddaniam poste mi posta kuje ɗo je mi yemi copie man ɗo sei mi mema dow majum banni a laari mi memi how are you je ɓe herɓaniam man ɗo nda ɗum ha dow ɗo be arabia kayfal hal nda ɗum be français comment vas-tu nda ɗum be hausa yaya kake nda ɗum be noinde majum espagnol bo e windi gomo estas yawwa a wawan a mema ɗum volwa banni haɗɗo ɗo kayfa haluki Comment vas-tu? ¿Cómo estás? a laari a wawan a mema fu jotta to a yiɗi a wanna goɗɗo message ɗum ɗo hoytina fu to a yiɗi a wanna goɗɗo message jotta haɗɗo ɗo ha mi holli alama ɗo to a waranno a mema dow majum a jogo to a memi dow majum ni a wawan a wolwa jotta ngam miɗo waɗa kuje ɗo man ɗo koɗa mi waɗi ɗum wattako kungel a laari alama mi sappanima ɗo to a memi dow magel a wawan a wolwa aɗo wolwa ɗum ɗo vinda be hoore majum yawa to ɗo fu ɗum hoytinan dedei ko nandi be majum ɗo mi wari ha mi hittindina en pamarum nder majum mi tammi lawol may ɗo ngol wallitoto ɗuɓɓe nder moɗon yawa bandiraɓe fulɓe mi tammi on daari lawol koygol ngol tokkata gewtiɗaɓe yimɓe kala wolde nde marra haji fo ha duniyaru koɗa nanta wolde may to aɗa nana wolde woyre ni ko français ko anglais to a wawan gewtiɗaɓe yimɓe kala wolde nde giɗɗa fu koɗa bindi ɓe gerɓonoma a wawan tradisadi dara dede ko ɓe gerɓonoma mi tammi ɗum lawol koygol mi tammi lawol may ngol seynima to ngol seynima ni laaru babal ha ɓe waɗi likin ɗo a waɗana vidéo man likin ɗon hollamin e lalle vidéo man ngol fottanima heɓa minon mamin sewo mi andi an ma seyake to heɓa minon mamin sewo nonnoon ta to a yejjitino a abona bo habdu abonu heɓa kala nde min gerɓi vidéo fu ɗum tamma warangoma yawa nonnoon a waɗa partage vidéo man ɗo a waɗa sharing a herbana bandiraɓe maɗa ha groupe ji e nder kuje ɗo e Facebook heɓa hamɓe ma ɓe naftoro ɓe majum on jarama bandiraɓe fulɓe nder rawa moɗon Adamou Haruna.